en jetti jomiraɗo joom baɗe bawde baɗowo ko wela waɗa nde wela waɗa to wela taw waɗiri kono wellira kisal yiɓgal yurmede yaji yo gon henulaɗo ɓurɗo windere jotto kala dewɗo moƴƴere hañel ngu padda ngaro ngu wona kaytumo bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe guindiyankoɓe bandiraɓe julɓe fulɓe mbi teddugal dasetake rondete gonɗen ɗo hande ko ñallal dewo hoore bir 17 lewru mboyi hitande ujune 216 ko guiɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leƴol mo Agnam Yeroyaɓe gueno addi en jillu gadanu e nder Madina Gounass ngam yillade seeremɓe ɓe e yiidirde e guendiyankoɓe ɓe en gardi e Baba Galle Aw eɗen gondi ɗo ganduɗa e ceerno Daouda Aw eɗen gonde Bassirou Diallo guiɗo Ibrahima Kane katante leñol eɗen gonde ceerno Ibrahima Simale e Seydi Ba nan ɗo jooɗi eɗen gonde ceerno Idi Saw e ganduɗa eɗen gondi e guiɗo meɗen Mansour Aw e dendagal bandiraɓe tawtoraɓe e Ba Abou Yero Gorel Gaynako Guilli musidɓe tedduɓe caggal nde natɗen Madina Gounass jiidirɗen e rendo ngo seeremɓe ɓe tengte ceerno Mahmoud Dialaloudine fedde sukaɓe wuuro ngo wiyeteɓe kiram leñol jiidiri e meɗen calmodiri e meɗen kolli en weltare mumen e garal men enenne kadi en beltima e ngal jiidiral ɓe mbaɗi noon teddugal labtugal no feewi wonande ɓe ganda pulago no feewi so tawi kutorgal waɗirama dani waɗirama ni saraji ko wayni ɗum ɗo wiyete ko faggo faggo noon ko heddi ko kañum jibini faggudu ko lahal woni ɗo ngal lahal ko lahal ngal Baba Galle Aw soodi e Madina Gounass ngam teddudirde Mamoudou Samba Sibou Bayde Hille e defte ɗe e tegade nde ko fedde kiram leñol e bismori ɗum musidɗo mumen guiɗo mumen Ibrahima Oumar Kane katante leñol sikki ala noon en jii teddule kewɗe ñamde yarde e kala kala ari mo woni foof en jetti ɗum en jaari ɗum en beltanima ɗum e oɗo saaha kadi sen jiide ɗo tengade eɗen kewɗo wiide tengade gallol ngol ko jaajeedi leñol cañol ngu ko dental ɓuɓri ndi ko kisal mosuru ndu ko ngabbago ɗum noon fedde kiram leñol Madina Gounass on totti katante leñol jaajeedi on kalfini e leñol ngol foof en mbi yo guene Diab Kalim on totti katante leñol cañol ngu on mbi ko dental yo guene hokku en wawde rentude e naftorade on totti katante leñol ɓuɓri ndi ko kisal yo guene hokku en wawde hisde e wawde yaadude on totti katante leñol mosuru ndu on kolli ndeke ko ngabbago yo en ɓeydo darade on totti katante leñol jugol ndu ko ɓamtade wadde yo guene hokku en ɓamtade musidɓe tedduɓe woni junggam ngoɗo ko deftere wiyete ko alqouranul karim wadde ɗum en paami deftere gueno nde windama e nder Madina Gounass e ballal seeremɓe ɓe tengte ceerno Mahmoud Dialaloudine tengade nani tengade mbanmi hoore nde wattimi tengade 13 ko battumi wadde tengade kono kanje foof sono ndenti mi meeɗa sodde hono ndeɗo mi meeɗa rokkede hono ndeɗo e nder Madina Gounass so tengade sodama ujunnaji katante rokkama nden tengade namdima sababu musidɓe tedduɓe windereyankoɓe ko sennude on ngal ɗo gollal baɗagal en calmini haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam Yeroyaɓe en calmini dendagal bandiraɓe windere nde worɓe e rewɓe sukaɓe e mawɓe en gari ha e Madina Gounass no pulaar wirata ni so tawi ƴogowo yoolima yettima ndiyam ɗum noon ko ɗo e Madina Gounass ko janggo daka o ɗote en downi o leñol ngol foof Baba Galle Aw on jarama on jettama yo gueɗe yom jogdi moƴƴi Seydi Ba mo suusa inde muɗum haale ɗum salmini min beltanimama on jarama Kale moƴƴere machallah jërëjëf